Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Mujidal mehnu dajjal barke sago Allah sago jimoɗon. Wamede ɗade fuladu. Gila ma isrotaji amadi fayi ñalomaji. Nani pullo gorko woɗaɗo Amadou kanko Amadou o maayi koye gañe nene makko on woni bobo kanko bobo o nani ko woɗo pullo gorko wiyeteɗo mawɗo balle no leydi bani o noddirte ko mawɗo ñamaɓe kanko mawɗo ina wondi e miñirama o woni Burayma joni ɓenni ina wondi e miñe makko o woni Seydina sabu ndeɗo jonde ko woɗaɓe haali jayi sana seydi ko min fali seydi jaguiɗoɗaɓe ñañe jiyam miɗo wondi e miñirawo o woni Marsana e miñirawo wonde seydi joni ɓenni miɗo wondi e rewɓe maymuno balde sewajo jamanga joni ɓenni ko tuggere mawɗo ñamaɓe balle moƴƴo Amadou mine noddata pullo gorko goto nammoɓe hakkille makko raɓɓinani on woni Ousmane na jooɗi leydi e sonirete Balade joni ɓenni ɓey Ousmane nande Aissatou Kande bisimilla mawɗon jambelede en noddiɗo ceerno men o woni Cheikh Abdou Kadri Balde ceerno maɗane ɗiɗo fula ɗum ɗiɗo moro modi
ಬನ್ನಿ